be jiwbe do golle mabbe ko yeeyi tagon woni golle mabbe ko dum be andi ko e dum be wuri bainon a wihi ko miliyar di falada wallinaidi hahula kono sarti wonando maundo anna sarti sartudo bay ko debbo mo sakkitida on jombude wonata sombo mum ko o warata bidon ali sari a jivi ma rosi di bandoro di men golata mi yote Eh, apa tadi? Apa yang tapir di bawah? Eh, eh. Stop dulu kemarin. Ya, mana dosa noga? Kutari ke keso, wan e yal tinde, dung ko jango, e zedi si alla jabi, 21 Desember 2023. Ena milando ma. Ang hakuna ma e Allah. Tawda ala hunde golle ko gollata si tayna ya ar ko der suudu do ara ko de golle do hebata golle ko golla ara no walani ma golle duudude sare ne e kam ay ko yata lando mi neebi da budde golle golle faso ngi din fop ala ko mi gollaani bayno mi daari mi tay golle ngi din fop ko de golle do mi wata gollu tawata hinni mi hebay mbu im nabana mawbe am be fuuta ko dun do mi woni wakkilaade golle den do ko yeeyita go Kau dan tu wadi kau gol lega. Kau gol alat malun defu gol malun. Kau kau pun dah nanti on on appel pasan travai. Sa se di plug. Si dafala non darude o tarika ayahai ke YouTube Winda Mados Bari dung kau e kenzer 00 jango o ni yal tude dung kau e zedi on si Allah jabi abono partaza video.